محمد يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. شغل فارن جند آج جند والتار جندي جند توي نيركت وجودي جند يوم جورنا جند جودا ولي بنجرا بتوسرا جند سا جند جودا ولي داني من جند ina jodi jonne nde wambaɓe mon sehla mo rendaɓe gurdam aduna hade bal ina jagge dande hodduno ɗum nanduɗu ko min ba gueɗe tanga jogui pistolaire ɗo ko ba demba tanga idarité international Diallo Ibrahima togori mumin noddirta paate noon jorna jonde ko giɗo bawɗo jilli dimo nafowo naflowo nano nantinowo bawɗo bakkilo e laamu subhanahu wa taala ɓuuri Abdoullahi Ade ko sofere amen international o min joɗani jonde siwayner kate le 27 11 mois l'année 2000 ɗo e nokku meɗen biyeteɗo Nubboye so woni bando o fayi ko to e leydi meɗen firnage nokku biyeteɗo Boubou dimako gonɗo toon miña e wonɓe toon e mawna e wonɓe toon ɓiɓɓe bama e wonɓe toon goddiɓe ma yaadiɓe ma e seydaɓe keɓtoon inde ma el docteur Abdoullahi Ade kala tekkiriɓe banɗo wonno aduna ko jiiɗa ko e meeɗi tan haari ala e mum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi jogade ɗum ala kadi ɗumade kono alamu Allah ko gonɗo dennagal jonde jooɗiɗe nde e faaɓe heɗo yaade banɗo o hay goto inde muɗum o faat kala keɗiɗo banɗo o weltima wawi weltinirama banɗo nottude Abdoullahi Ade joɗanaɗo jonde siwoyner kasa ɓi baguele dangaɗo ɓi mominama non ma taw ko de Allah foddi ɗum ɓe tan weltima e jonde jooɗade kanko ɓuuri Abdoullahi Ade welti e jonde jooɗade dendagal Fulago e Dimako ko andi ɗum ko andani ɗum ko wallahi o teddiri jonde jooɗade e dow inde amin baguele dangal e ba Demba dangal Diallo Ibrahima togori yodde seeɗo paate e ba Kumba Dem e Sare Dieynaba Samba e ba Samba Bilaji e Diallo Daouda Amadou e mawliraɓe makko jeeyaɓe ɗo e Boruji Daouda Hamad e to Samba Ñane weji tani e sawji ɗi ñaake ɓuuri Abou Diyaw sal dembo weji tani hi Daouda Moussa weji tani e ba Demba e ba Ibrahima e ba Hamidou Mbaye e taw Samba Mamadou e ba Demba Kine ɓuure Ousmane Boji tani o wi départ banno e teddinde jonde jooɗiɗe nde o wima temedde ugi e ujunnaje ɗiɗi ɗum taw ko belɗi kanko ɓuuri Abdoullahi Ade ay aduna ko jiiɗa ko e saha ay guite ɗe jawdirande wallahi ana kumidirɗo goto e jalli jeerti wandi waali jammari samalama dembayre jamba jembe wala mbaja bonna koɗo nenantaki Diallo Samba Baydiyaji albarka hande e ɓeetawe he e nofirteji battuɓe en o ɓuloyi baguere dangaru mbimominama wi koye ɓuuram yehi Ramadan lewru meɗen koor lewru moƴƴuru
yitande Allah nde lewru korka gari naata galle baba mbiro kuma e biyeteɗi mbattude yalla sama baydi kullo albar jeje holla bitte felleri o kala sa eɗen kalda e Diallo Daouda Hammadi o wi baajele dangaɗo mi salmini wi jonde jooɗande ko jonde yidde ko jonde cuwoynere kata o wi so Touré Abdoulaye addino waɗanen vraiment banda cuwoynere ko giɗo makko no fewi alay sago o wen toon o weltinira banno o min baajele dangaɗo kala ɗi pullo kene toon goɗɗam ɗum wel kala ɗi galluɓe kadi keɗotoro goɗɗam ɗum welto o teddiri ɗum banno so taw woni yidde ko goonga so taw woni kono yiɗiren ni pulago o yiɗi o wi ndeysan weltiniɓe banna he o siftora e banna heggiɗo makko sehil makko ko feccere e fittandu makko ko montore e junngo makko ko darogal e yeeso makko Diallo lendo gaji kam may saaj jawa Abdou Demba Diagne julde beele heede garñe wate ñaage ñaaje bonnaji keñama kalaje ñaagoto e Diawa Mamadou Bocar de Sadio Oumar do Souleymani Falli Demba Wuray Diawa Thili Yero Diagne e Diallo Samba Ka wima kay taw biye ko non taw alfa ka bele de garñe wate ñaage ñaaje bonnaji ñama kalaje ñaago tawe tawana ko tawe na ko diwum taaj ay baadi amen sehil amen non ne jodi ne tawdara ballo ina ni tegnire ballo ba Mamadou Dey e gorko ñamaynajo kando ñamaynajo mo ñamani gaccio ba fodi en tawi jamba jeje holla bitte fenderi yo cuudi bullo accama buya e kali albarka badi bulle ko no jamal dum te fiji no dikine kecce di dalla dimo bawdo dili dimo latani ke garanti do dum boyre ba de bata to tirowo nay to tirowo kalitaji to tirowo sotilaji ba ko den tawi jamba badi bullo albarka Diallo Saydou Thili a ifoni jampuɗo ina jooɗi ina tawtara banno ina ha tegnire mo banno e Diawo Idrissa ina jontare jonta 40 gurdini kala e sane kalda e Diallo Daouda Hammadi o wi baajele dangaɗo mi salminima wallahi fidde ɗo fiɗanno wona e fewde jumma jeeya ɗum kam kaɗa ndaara tan ko fiɗannoɗa ko musidɗira banno bandiraɓe rew Diawa Coumba Bocar Diawa Diary Alpha e Ba Aissata Malle e Diallo Kadija e Diallo Dieynaba Diouf mbiteɓe ligguiɗe Koureji hay sa o gueyndinoɓe tawa ko belɗi dural e ɗum barke muynete ñalade soode Diallo Abdoul Faty ina jooɗine tawtara banno ina hani teddire mo banno e Diallo Samba Gagne e Ba Demba Ɗi Touré Abdoulaye Abdi sa noddi kam min baguele tan gara yoɗan marisere ma banda cuwoynere ina hani mi waɗanma ha no hannirte sabu adimo bawɗo ay o dima nde min jiiɗi nokku meɗen biyeteɗo 10e régime Seydi Babi Touré Abdoulaye Abdoulaye baguele dangaru mi wima 580 so taw woni ngabbata haare wona Touré Abdoulaye ay Touré Abdoulaye aduna o meeɗi tan o woni 28 mois lanni 2000 janggi tinal mbay buya wonko kananajo kanɗo kananajo mo bonnani fullago jeje holla mbiɗo felleri eɗen kalda e Touré Abdoulaye Abdi o wi baguele dangaru mi salminima teddira kadi ɗo miñiraɓe makko teddi Touré Dembaɗo
banɗo dadel naji mo bonnani kulago bamo gamo jeɗu lammo e goto jalli jeeri colde waji jammadi samalama dembayere jamba jembe wala maje bonna ko nelantaga jalla sambagal e so sabu dem aduna o meeɗi tan haari ala e muɗum kaari meeɗi wiide ɗum kaari meeɗi wadde ɗum kaari meeɗi joga ɗum ala ka ɗum waɗi sona laamu Allah ko goɗɗo anda waɗana ko yewta ko wallahi kala e ta noon Diallo Samba modini ɗinta ɗum goto e jalli jeeri colde waji jammadi samalama dembayere jam debbo sullodimo danen to kaari en te bona kaɓe teɗo kanji wonina kaɗaɗi am Diallo addi Sara Samba may saaji e Diallo Aissata Mamadou Diallo Hawa Baɗi ay rewɓe fulɓe e wonɓe fulɓe e mbaɗi kono mbawdi goɗɗe ndiri ala e fof ɓanta kayna kala jano keccel joli fotani ɗi fotani ɗumomo ñoggure kaptiga saburo ga e boɗɗe je maga so Mamadou Daɗo ɗum dirteɗo Mamadou albarka seteji beelen fof ko jismin jeñade me dow fatti leydi babuji demba ñangalaña fa tuuɗi dille wattare ñeeɗi kala e saɗen kalɗen ɗino babu gilli waddima nafo wona ko lownono nantima baɗo wakkilo e laamu subhanahu wa taala bafoji e saydi dembay ñamaynaji ba yiɗi ɓuuri Abdoulaye addu waɗan tawitere ma banda ciwoy neno wallahi ko ɓeddiɗo e bande kanko bafoji e saydi wallahi anda ɓuuri Abdoulaye addu kono wallahi so rewi ɗum sekama tan de wallahi ko ɗimo tawete wi wallahi ɗo ɗo bando o waɗete nokkumeɗen biyete ɗum ayo kañuma to ɗum ɗemine ɗum seydi bala gulagu gonɗo ga ɗum e gonɗo ga o gayna koye sippo ay goto o faati ɗum rewi wima ñaami kayitol de sawgue tawa ko belɗum ñamaynajo ba noddaɗa anda wawi bonnaji galla bonnaji kañama kala jeñaɓa to goɗɗori men nodduɓe awdi sabbore en gatamari to Moussa Samba woni o ɓuure goɗɗo ɓuure ñande kala o wi baki te nangano Allah ittima to jiddeɗoɗi baki addima ɗo nokku men en mbiyeteɗo golla mi nannuma bidi ko kala ko ɓuranma jaada hen on piisuji bagi ɗum jiddiɗa ba demba dangaru piisuji mbaɗageji ɗiɗiɗa
koye mbaɗi abadan ala ha bande tan kala ko jiɗani heddi waɗi yedde Allah Allah wawa ɗon no fayi kala e saare saɓe jamɓe ɗo garani ribaɓe ne nangaru international,